Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, here ko min Mouhammad Alpha ari ka plateforme men ɗo fii en waawa kadi ɓeydindirde e ɗi waqtuuji ɗi jogiɗen darsu yowondirɗo e pinal. Haray ko en ɓeydindiren woni haqqille, jonnindiren haqqille fii en nafitoro ɗi waqtuuji men. Sabu haray Allahu subhanahu wa ta'ala no teddini fii bani Adama on, himo yami mo kadi gollitirgol haqqille. Hannde ko mi faalaa en yewtu, ko huunde himmunde. Mi faalaa en yewtu ko darsu yowondirɗo e pinal, ko wiyetee ko non la gestion du temps, la gestion du temps, idaratul waqt, aw fiqhul, e inne wondema al waqt. Faamugol ɗi waqtuuji ɗi jogiɗen. Eni la gestion du temps, ma la gestion des priorités. E si en wattani e yili gaynuɓe goɗɗum ɓen, ko e nder 24 heures mo jogiɗen on, ko on kamɓe kadi ɓe joginoo. Gaynuɓe goɗɗum ɓen, ko 24 heures mo jogiɗen on, ko on kamɓe kadi ɓe joginoo. Wuuruɓe ɓen kadi tawi sottinaali hay fuy, ko 24 heures ɓen ɗon kadi jogii. Jaka mi anndi tanji ɗin jaman fof no fota. Gila Allah wallini leydi ndin, wuuruɓe ka hoore leydi ɗo ɓen fof ko 24 heures ɓe jogii. Leere kañum kadi ko 60 minutes ɓe jogii. Minute kadi ko 60 secondes. Changeata, ko non Allah tagiri leydi ndin. Kono si en wattani yili ka terrain, en ndaari terrain on, en taway no woodi woɓɓe avansuɓe. No woodi woɓɓe ɓe avansa. No woodi woɓɓe avansuɓe ko hawri. No woodi woɓɓe avansuɓe haa feƴƴiti. Woni kaka gannde, woni kaka jawdi, woni kaka faamu, woni ko nokkeeli ɗin fow. Ka darsu am pinal ɗo ko ɗaɓɓitugol. Enen ko honɗum woni différence entre yimɓe ɓen? Ko fii honɗum ɗen hi'a yimɓe ɓen no ɓurdi e cenɗe goo? Si en faami ko wonɗen e janngude ɗo, sabu hannde ko mi yewtata kon, ko darsu hettuɗo, so a waawi faamude mo, a rowtiroto piiji buy, ma piiji buy no woodi ɗi tawata hannde kadi ɗi sonjataama. Hiɗen anndi o neɗɗo américain jo wiyeteeɗo Stephen Covey. Himo jeyaa e winnduɓe ngal ganndal ɓen. Kono hari hingal woodi. Ko woni ko kanko waɗi e livre ji sifi fii ngal ganndal. Stephen Covey. E si en ndaari golleeji men ɗin, ma ɗum inne nga wondema piiji ɗi jogiɗen ɗin, wonde a ndaaray tawa ɗa mari golleeji ɓuri saa'i mo jogiɗaa on. Oɗo non, darsu meɗen ko nafitorta mo, ko jogiiɗo golle. Na accuɗo waqtuuji mum ɗin yeebori nii. Ndaaren ko nun Stephen Covey inni. O inni wo si en ndaari innen wondema saa'iiji ɗi jogiɗen ɗin, tanji ɗi jogiɗen ɗin, sabu ko enen inni ko woni darsu men on ɗo ko la gestion du temps, ko innetee ko idaratul waqt, ma fiqhul waqt. Jeerugol tan on, o inni tan mo jogiɗen on fop, o yaltata e nder geɓe nayi. Waqtuuji ɗi jogiɗen ɗin fof, ɗi yaltata e nder on geɓe nayi. Ɗe geɓe nayi ɗo, ko ɗon jamaa on woni e ɓurdude. Ko ɗon jamaa on woni e ɓurdude e faamu, e ko kala waawuɗo faamude ɗe geɓe nayi ɗo, ɗi catégorie ji ɗo nayi e tan on, waawuɗaa ɗi gérude no haaniri non, anndu honɗum, a avancay few. Diina men kan non kadi no noddi e ɗe toɓɓe ɗe Stephen Covey ɗo woni e yewto fii muɗum. Si en ndaari kadi diina men kan, a analyse binndi ɗin ton, a ndaaray tawa diina kan kadi no sappi ngal ganndal. Ko honɗum wi'etee ngal ganndal? Ko ko wi'etee ko fiqhu al awlawiyat. Fiqhu al awlawiyat. Faamugol piiji ɗin ko honno ɗi jogori priorité. La gestion des priorités. Ko be neɗɗo on o faama, si mo mari piiji nayi golleteeɗi e nder ñallal ngal, ɗin piiji nayi ɗon, ko hombo e ɗin piiji ɗon hitti ɓuri oya. Sa faamaali ɗum ɗo, piiji ma ɗin jiiɓondiray. On nanay buy e meɗen noy laanu, mi ronku anndude ko no mi fuɗɗitorto. Si mo mari golle, Ko honɗum nanirta en? Mi ronku anndude ko honno mi fuɗɗitorto. Ko honɗum haɗi annda ko honno fuɗɗitortoɗa? Parce que a waawali ko wiyetee kon honɗum? La gestion du temps. Ma la gestion des priorités. Stephen Covey ko honɗum o inni? O inni wo, si en ndaari waqutuuji men ɗin fow, en taway ko geɓe nayi. Geɓal aranal ngal, geɓal aranal ngal, hiɗa mari huunde hittunde hawjiraande. Jantoɗen nde huunde hittunde hawjiraande. Hiɗa mari huunde hittunde nde hawjiraaka. Ko on ɗon woni geɓe ɗiɗaɓo on. Hiɗa mari huunde hittunde nde hawjiraaka. Tataɓo on, hiɗa mari huunde hittunde, hittunde, enen inni aranon kon, ko hittu, hara huunde nden no hitti, no hawjiraa. Ɗiɗaɓo on no hitti, kono hawjiraaka. Tataɓo on hitta, kono no hawjiraa. Nayaɓo on hitta, hawjiraaka. Piiji men ɗin fof, golleeji men ɗin fof e nder 24 heures on yaltata e ɗiɗo nayi. Yaltata on e ɗiɗo nayi. No hitti, no hawjiraa. No hitti, hawjiraaka. Hitta, no hawjiraa. Hitta, hawjiraaka. Jooni non, musiɓɓe julɓe, si en ndaari enen tentiniino africain jon, en taway ko ɓureten yangaade fii muɗum, ko ɓureten feƴƴinde waqutuuji men ɗin ko ɗum, koko hitta, hawjiraaka. Ma hitta, no hawjiraa. Ko ɗiɗo ɗiɗi ɓurotoɗen yangaade fii muɗum. Ko ɗum waɗi enen en produisata. En produisata. En rimata. En nafata. Accon haqqe. Jaka mi anndi on ɗum. Ko bee mi waawa faamude si piiji ukkondirii, mi annda ko hombo mari priorité e o waqutu an e nder piiji ɗi mi jogii ɗin. Adden piyanen ka bee misal. Yanen misal ko hitti hara no hawjiraa. Piide misal, wano hannde ɗo ni ɗo jooni, hara hilan jogii examen janngo. Hilan mari examen waɗeteeɗo janngo. On ɗon no hitti, no hawjiraa. Maa mi nodde ɗo jooni, yo mi yahu fii golle. Mi nodde ɗo hara lan déposé no ɗaɓɓo golle. Ɓe nodda mi ɗo, ɓe na, hiɓe habbi lan. No hitti, no hawjiraa. On ɗon ɓe waawi mo dogande. Ɗiɗaɓo on non ko hombo? No hitti, hawjiraaka. No hitti, kono hawjiraaka. On ɗon kadi, ɗen waawi dogande mo. Wano honɗum, mi piyana on misal, wano honɗum, piide misal hara hilan waɗde ɗo formation mo 2 ans, ma mo 3 ans, ma mo 6 mois, fii yo mi heɓoy golle. On ɗon no hitti, kono hawjiraaka, parce que no waawi lan ɗetto 1 mois, no waawi lan ɗetto 6 mois, no waawi lan ɗetto 1 an, no waawi lan ɗetto 2 ans. Ma o, mi hilan ne'ude ɓiɗɗo an on, mi naada ɗo e ɓiɗɗo an on e lekkolji fii janngo yo wonoy goɗɗum. No hitti, kono hawjiraaka. Ma o, lan mari ngesa. Ma hilan faala waɗde plantation. Ma hilan faala ɗaɓɓo gandal. Ko huunde piiji hittuɗi non. Kono ɗi hawjiraaka sabu ngesa mban a sankata mba hannde, hetta fruit mum on hannde. Jannde nden kadi a yahata hannde ka lekkol, bimbi nden ñande heɓa gandal. No hatonjini on e tan. No hitti, kono hawjiraaka. Yanen toɓɓere tataɓere nden. Hitta, kono no hawjira. Hitta, kono no hawjira. Misal muɗum ko honɗum? Piide misal, goreejo an ni. O noddan mi ka téléphone ɗo, o inna eɓe piide misal on ɗum. Yo men yaw men waɗa ɗo promenade. Hitta, kono no hawjira fii honɗum, o noddi lan o inni himo rewde ɗo men yaada. Ma ɗum honɗum, ɗowtin ka marché ɗa. Hitta, hiɗa waawi innude, a yaata, sa yahaali kadi, lorrata. Hawjiraaka kadi, hiɗo waawi yawde hannde, hiɗo waawi yawde janngo, hiɗo waawi yawde faɓɓi janngo. Nayaɓo on kadi non, geɓal nayaɓal ngal hitta hawjiraaka. Huunde nden nde hitta, nde hawjiraaka. Misal muɗum ko honɗum? Wano sifa no feƴƴinirten ni tanji men e ndaarugol seriiji. Seriiji tawata hara hay wonɓe e juuɗe seriiji ɓen, ɓe wuuriraano. Ko montage. Série mo tawata hara on a nafitorta fus. Ɓe inna épisode on, film on joua e duuɓi 4, duuɓi 5, perda ɗin duuɓi 5 ɗon fop e ndaarugol on série. Mo tawata hara hay kamɓe sérieji brésilien, mexicain, tawata hara on ɗum. Hay goy kamɓe wonuɓe e filmude on série ɗon holla fii giggol. Buy e maɓɓe jombaaka. Ma annda ko wiyetee dewgal. Hitta hawjiraaka. Musiɓɓe julɓe, se ndaari enen communauté men on, sabu ko ɗo, sabu ko communauté men on mi ɓurata adressaade. Ndaaren piiji ɗi doganten ɗin. Goɗɗi no woodi ɗi hitta, ɗi hawjiraaka. Goɗɗi no woodi ɗi hitta, hiɗi hawjira. Jooni non, fii yaa wonu neɗɗo, fii yaa wonu goɗɗum ñande goo, ko bee dogana hittuɗi ɗin hara no hawjira, maa hittuɗi ɗin hara hawjiraaka. E nder ɗii ɗoo nayi kadi fuu, ko hombo ɓurata nafude? Ko dogangol piiji hittuɗi ɗin ɗi hawjiraaka ɗin. Sabu ɗin ɗon, a ƴettanay ɗi tan, a yaaray seeɗa, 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 haa ñande goo tawa a wonii non star. Hara naa kadi star mo mejaaji ɗin on moƴƴini. Hara ko star tigiri. Awa musiɓɓe meɗen, musiɓɓe moƴƴinɓe avion jiba, moƴƴinɓe bateau ba, moƴƴinɓe o technologie mo renɗen hannde ka yaasi fof, ittande ma téléphone, otooje, ko nande mum. Ma ɗum hiltoɗen ka tarihul islami, yani ka tariha julɓe ɓen. Yahe ndaare wano Bukhari e Muslim, Ibnu Majah, Tirmizi, ɓen ceernooɓe Ibnu Sina, Ibnu Khaldun, ɓen ceernooɓe ɓe nanten fii mum fof, ɓe naɓidi gannde diina e gannde aduna. Ko 24 heures ɓe joginoo. Enen kadi ko on 24 heures joginoo. Wurin possibilité mo jogiɗen hannde on, kamɓe ɓe joganooki mo. Sabu hari honɗum? Ko e guri ɓe windata defte ɗen, ma e ko wiyetee ɗeri kañum e ndaha. Hannde hiɗa waawi jooɗaade ka ordinateur ma ɗo, innen tappa ko faalaɗaa ko heña heña, e nder lewru, lebbi 2 ɗo hara a windi deftere. Awa musiɓɓe julɓe, nambileyaagal wonaa ɗuma. Ko Stephen Covey haali kon, ko non woniri. Diina men kan kadi no jaɓi ɗum ɗo. Doganen piiji hittuɗi ɗi hawjiraaka ɗin, ɗaɓɓere ganndal, ɗaɓɓere mecce, waɗugol plantationji, ne'ugol ɓiɓɓe muɗum, gera haa ɓe laatoo innen wondema goɗɗum, ka diina wo, ka aduna wo. Si en gaynii dogande piiji hittuɗi ɗi hawjiraaka ɗin, hikken ɗon dogangol piiji hittuɗi hawjiraa ɗin. Si en gaynii dogande non ɗin ɗon, si bee doganen ko hittaa no hawjiraa e ko hittaa hawjiraaka. Jamaa on ko ɗon sertata. An si hiɗa dogande ɗo ko hitti hawjiraaka, goɗɗo no dogande ko hittaa hawjiraaka, on wonoytaa goɗɗum, on wonoytaa gootum, on wonoytaa gootum. Jooni non communauté men on, kon tun woni problème mun on. Goɗɗo doganay ɗo ko hitti hawjiraaka e nder duuɓi. Goɗɗo jooɗoo dogana ko hittaa hawjiraaka, o haɓɓitoyoo non kanko e on ɓe fotay. Ɓe fotata. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Awa musiɓɓe julɓe, waawen gérude o tan meɗen. La gestion des priorités. Jaka mi anndi si lan mari golleeji, ko bee mi annda e nder ɗin golleeji ɗi mi jogii, ko gollal hongal hitti ɓuri ngala, mi attoroo hittugal ngal, mi hikka ɗon ngal hittangal. Kono a yi'ay hilan fonta ɗo deftere piide misal janngugol, ma livre an on mi ara révisugol. Goɗɗo noddan mi ɗon e téléphone, inna ɗa waawi lan ɗowtude ɗo ka supermarché fewndo ni, kamɓe ɓe ɗuyti kumpiri hun ɗo. Mi omba deftere an nden, mi omba livre an on, mi yaha men cawoya. Mi acci ko hitti hawjiraaka fii huunde nde hittaa hawjiraande. Naa no haandi. Kala waawuɗo organisude, ko inde wondema Stephen Kofi haali ɗo, haray honɗum, a hatta a yaara yeeso few. Leyɗe hettiɗe ɗen fof ko ɗi tanji ɗo ɓe waawi gérude. Hiɓe senndindiri, ɗum ɗo no hitti, ɗum ɗo hitta, ɗum ɗo no ɓuri hittude. Ɗum ɗo no hitti, kono haray hila waawi nennude. Ko innetee kon honɗum? Fiqhul awlawiyat. Fiqhu al awlawiyat. Hannde noon, leyɗe men ɗen, fuɗɗandema leyɗe men ɗen. Leyɗe men ɗen. A yiyay leydi men ndin no daro, darna statut ji ka laawol, tawa honɗum? Leydi ndin alaa courant, alaa ndiyan, alaa l'éducation, alaa ɗuma. Kono hara honɗum? Hiɓe waɗude statut ji, darna fleur ji ka laawi. Hiɓe ukki e waɗugol ko hitta hawjiraaka, hiɓe tertigi ko honɗum? Ko hitti kon. Ma hi'a honɗum? Goɗɗo no ɗaɓɓa gannde ɗen fop. Ko himo wakkili janngugol gannde ɗen fop, kono o wakkilaaki janngugol ganndal diina. E hoore non, ko honɗum hewtinoyte ka aljanna? Ko ganndal diina. En inna ɗo kañum kadi honɗum? Janngugol gannde aduna no hitti. Kono noon janngugol kadi fii no Allah rewirtee noon hino ɓuri hittude. Hannde kadi innen janngu ganndal diina, jannga gannde aduna. Fii yaa hawtindir ko ɓuri hittude e ko hitti. Woɓɓe kadi honɗum? Hiɓe wakkili dogangol jamaa on, kono ɓe wakkilaaki dogande ɓeynguure maɓɓe nden. E hoore le ko ɓeynguure maɓɓe nden ɓe lannditoyte yawmal qiyamati. Oɗo kadi honɗum? O faamaali ko wiyetee honɗum, inne wondema gestion des priorités. Ko innetee ko honɗum? Inne fiqhul awlawiyat ma idaratul awlawiyat. O faamaali honɗum? La gestion du temps. Awa, musiɓɓe julɓe, ko bee enen kadi finen. Ko bee finen. Jooni noon kadi ka association ji men, maa ka tummbondire meɗen, maa ɗum ɗuma, si on remarque, hiɗen waawi ardinde goɗɗo, hara ko doganoowo ko hitta hawjiraaka. On tigi jooɗo dirige jamaa on fof e huunde nde hitta hawjiraaka, o acca naɓirgol jamaa on ko hitti kon hara hawjiraaka, maa ko hitti kon hara no hawjiraa. Hiɗen anndi dennabooji men ɗin ko leerji jelu dennaboo ɗettata. Jombe men ɗen ko leereeji jelu. Bayanaaji men ɗin ko leereeji jelu. Tummbondire men ɗen ko leereeji jelu. Haɓɓitoɗen non jooni ko bee yaaden e ca'e teddinɗe waqutu ɗin, teddinɗi piiji ɗin, no waawi hikkindiro piiji ɗin, ko inneten kon gestion des priorités. Mbilayaagal alaa e mum. Ɓee ɓe wonɗon hiide fof no jalbi. Maa ɗee leyɗe ɗe wonɗen hiide hino jalbi. Naa jinna jalbini ɗe, wonaa ñanne, wonaa goɗɗum. Ko waawugol jeerugol faama piiji ɗin no yaarata. Faamugol piiji ɗin no faamata. Jaka mi anndi, musiɓɓe julɓe, ko honto doganta piiji hittuɗi hawjiraaɗi, ka ko piiji ko yowondiri ko non e crise. Goɗɗo hara no ka innde no fonti deftere ni no janngude. Ɓe nodda mo ɗon, ɓe ina, yo Allah dandu ɓeynguure ma nden, goɗɗum waɗi ɓeynguure ma nden. Ɗon ko ya ombu deftere nden, yaha to, parce que on ɗum ayɓi crise. Ɗa mari non honno fii tracugol futur ma on. Ɗum ɗo woni no hitti hawjiraaka. Ko ɗo duwaɗen yangaade fii mum. Sabu ɗee ɗo toɓɓe kadi nayi kala, no hitti no hawjira, no hitti hawjiraaka, hitta no hawjira, hitta no hawjira, hawjiraaka. Ɗii ɗo kadi nayi kala, ko ɓuri hittude e ɗii ɗo kadi fof ko hittuɗo mo hawjiraaka on. Parce que ko ɗon honno, ɗon a tracay woni programme mo 10 ans, mo 20 ans. Ko non neɗɗo haani wuurirde. Hiɗa duwa anndude 2020, futur man e nder 2020 on, ko honɗum faalaɗaa waɗude. Ɗon hannde kadi traça. No woodi non woɓɓe, ɓe traça hay ngurndan maɓɓe ɗan ko honɗum ɓe faala. Ɓe anndaa 2020 ko honɗum ɓe faala waɗude. Ko honɗum ɓe jogii ambition, objectif hewtugol fii mum. Woni ka jannde, woni ko kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, woni ko fii leydi maɓɓe ndin, woni ko fii fow. Haray ko no weetiri wo. Awa, musiɓɓe julɓe, ko bee waawen ko innetee kon honɗum gestion des priorités. Si lan mari golleeji buy, hilan duwa anndude ɗee golle ɗoo no hitti ɓuri ɗee ɗaa, ɗee ɗoo no hitti ɓuri ɗee ɗaa. Ngal gollal ngal mi noddaa e mum ɗoo, e ngal ɗaa ngal mi noddaa e mum ɗaa, ko ngal ɗoo ɓuri hittude. Ko non piiji ɗin ɗi yaarata. Hannde kadi si piiji goo a waawaali ɗi waɗude, kono haray a waɗii ɓurɗi hittude ɗin. Ko ɗum woni pinal. Ko ɗum woni honɗum? Pinal. Ko non piiji ɗi woni on e yaarude. Leyɗe ɗen inne, leyɗe ka wonɗen nga. A tawata ɗo hiɓe diskita huunde nde itta. A tawata ɗum. E piide misal, mi addanay on misal, l'éducation men on, jannde men nden Afrique. Ko hasi kon ko ɓe jannata en kon, ko ko honɗum? Ko ko hitta en. Jooni ya addu goɗɗo, janna goɗɗo mo alaa ko o ñaama. Inna wondema bombe atomique ko ni moƴƴinirte. Hara non on neɗɗo wonɗo e janngude, inne wondema bombe atomique ko ni moƴƴinirte, ɗum ɗo ko ni moƴƴinirte, ɗum ɗo ko ni moƴƴinirte. Bona, kono non hittaama an. Bona janngugol ɗin piiji. Kono an hittaama, parce que leydi ma ndin alaa ko ñaama, alaa fos. Enen ko haton jinɗen e gannde hannde ko ɗum. Ko ganndal aroowal yeeto en manngoore honno wontirta confiture. Piyaare honno nde marirte hara nde ñolaali. Piiji men ɗin, ñaameteeji men ɗin, ko honno waawete rewde hara hiɗe waawde conservude ɓay woni courant alaa. Ɗum ɗon ɓuri en hittude au lieu janngugol ɗum ɗo ko ni moƴƴinirte, oto ko ni moƴƴinirte, ɗum ɗo ko ni moƴƴinirte. Hiɗen anndi leyɗe men ɗen kon to ɗe woni. Piide misal kadi, a yiyay ɗo yimɓe men ɓen, jannguɓe ɓen. Hiɓe anndi ko njelo maayi guerre mondiale, hiɓe anndi ɗum ɗo ko no feƴƴiri leyɗe Porto ko fello hongo ɓuri towude, leyɗe Porto ko caangol hongol ɓuri njaɗɗude, leyɗe Porto ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sa landike ɓe fii Japon, ɓe yeetoto ma. Sa landike ɓe fii Amérique, ɓe yeetoto ma. Sa landike ɓe fii Europe, ɓe yeetoto ma. Kono sa naɓii ɓe e fii Lagine on, e taarika mawɓe Fuuta Jaloo ɓen, e taarika e ko nande e muɗum, ɓe anndaa. Kono taarika janamɓe ɓen, hiɓe renseigné fop ko no feƴƴiri. Ne nafii ma, nafaali ma fus. Awa ka janngugol kadi, ka l'éducation ji men, ko ɓe annden ko honɗum hitti yimɓe men ɓen. Jannen ɓe ɗum ɗon, sakkitoren ko hittaaɓe kon. Kono enen ko hasi kon communauté africaine on, ko honɗum, ko janngete kon fof, koko hitta en, hara hitta en few, piiji hittuɗi en ɗin fof hino waali. Dabbunde mango fof arday honɗum, lewru wooturu fof honɗum, bona ɗon. Jannguɓe agronomie maa ko ɗuma kono karaare, hay gooto araali inni se ngerdiri ni mangoor nden no waawi protégeade hara nde ɗumanaaki. Kono a lanndoto ɓe, ɓe yeeto ma Mont Blanc, pelle ɓurɗe njanɗude nden Europe, caangol ɓurngol njanɗude nden Europe, continent ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe sifano ma histoire ji guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, troisième guerre mondiale, quatrième guerre mondiale. Lanndoɗaa mo no ene Maam Soro maa ko on no innete, o inna o anndaa. O inna o anndaa. Awa neeɓi ka feggiɗen, musiɓɓe julɓe. Heddike hannde kadi si en ɗiwtay. Kono feggande nden kam, feggande nden no tiiɗi few. Haray musiɓɓe julɓe, o waqtu mo jogiɗen, ko ɗum mi faalaa hewtinde, ko ɗum woni hattude, geren nafitoren o waqtu, senndindiren ko honɗum doganten e ko honɗum gaspiyeten tan meɗen fii muɗum. Ta en gaspiyu tan me'en ko nafataa en, maa hara hittaa en. Yeeben waqtuuji men ɗin. En inni Stephen Covey no mari goonga, piiji ɗin fof, si ɗa mari golleeji buy, fii ya nafitor, fii ya wonu innen hoodere, ɗa duwa faamude ɗum ɗo, ko innetee kon tartibil awlawiyat, aw tartibul awlawiyat. Wawgol hikkindirgol piiji ɗin, annda ɗum ɗo no hitti ɓuri ɗum ɗo, ɗum ɗo no hitti ɓuri ɗum ɗo. Attoroɗaa ko ɓuri hittude kon, hikkaa ɗon ko hitti kon, hikkaa ɗon ko tawata kon hittaa, kono no hawjira, sakkitoraa ko hittaa hawjiraaka. Ko non goɗɗo duwa organisirde piiji mum ɗin e ngurdam mum ɗam. Haray ko ɗon woni e hattude, hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en kadi ɗum ɗo, hiɗen yen waawu dogande ko hitti hawjiraaka e ko hitti no hawjiraa. Allah jonna en doole hara en ettaali tan men on gaspiiɗen ko hittaa hawjiraaka e ko hittaa no hawjiraa. Haray musiɓɓe julɓe wonɓe lan e siifude ɓen ɗo, haray mi jarni on, hilan hatta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.